en puɗɗorima inde Allah en juule nelaɗo mo jaam e kisal ngoni mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe gollal média calsalte mum mi salmini on mi juurima on mi ñaguinima on Allah moƴƴere moni kala ɗo woni ene woniri en calminiri ɗum hono noon ñalawma hande o ko alkamisare ne hawri nogas lewru jolal mbiyen novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi hande noon en gadanino bandiraɓe ma en gartu enen gandi koye nder lewru jolal gonɗen novembre hono no hitande kala nduɗo lewru so ari eɗen kewi wadde jewte joytiɗe e caɗele ɗe ganduɗa hello musgo hello nibbo tawi leydi Mauritanie ɓesgu leydi Mauritanie wuuri ɗum mbiyen noon ha tenti eko noddirte leñam leñamagu añam guragu joñare ha tenti noon nde yettete eko mbiyata juɓudu e caɗele ɗo kaɗata hurum neɗɗagu mbasam hurugu neɗɗagu ɗo haɗata koye ñande nogas e jeetati lewru novembre kadi wonno hitande ujunnaje ɗiɗi hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi on paami jopiɗen ɗo ko golle kiisɗe musɗe baɗɗe e nokkuji kewɗi ɗo e nder leydi Mauritanie kono ha tenti kadi e nokkuji ɗi ganduɗa ko noddirteɗi inal eko abbiti hen hande noon so Allah jaaɓi eɗen bismi ɗo hene goto e jinnaɓe meɗen wona haalana wona simtana ala ko gurɗo ɗum yiiri guite mum wuuri ɗum tini ɗum ene gasa so Allah jaaɓi maw haalan en taw koye ɗemgal makko wonata o sifano en taw koye ɗemgal makko wonata o jofano en taw kadi koye ɗemgal makko wonata on woni musidɗo meɗen jinnaɗo meɗen ne wiye Wele Mamadou Wele to cuuɗi meɗen e jewol kono hande ne gasa taw ko ɗo ɓarti ɗum noon ko adi foof ceerno Mamadou Wele calmina bandiraɓe e bisimilla maɗa e yewtere meɗen kaale ka nde wonno hande ko ɗum yonti ami mbima jaam hiiri calmina bandiraɓe bisimillahi rahmani rahim assalamu aleykum bandiraɓe joom hiirimo mi salmi wonɓe fo inde mon e jettoje mon mi wiye kadi Doro Gueye Allah jarama han gaddo muɗum en oɗo émission min mbiyeten ko Mamadou Wele marin national ɗum noon a jarama seydi Wele ko adi foof amin jinno andude e ko noddirte événement ji ko holto tawma e nder leydi Mauritanie e holno ɗum tawruma min événement o tawmi ko noode base marine minen gonno ni la première vague jagganoɓe to base marine ɗo nden wonno ɗon ko lieutenant de vaisseau Lom Abdoulaye ancien de vaisseau de première classe Saloumar ancien de vaisseau de première classe Anda Hirou ancien de vaisseau deuxième classe Tambara Abdoulaye maître principal Bassamadou maître Lamtoro Bara Camara maître Ba Souleymane Moussa second maître Diallo Souley Bey second maître Atien Djibril Falilou second maître Sow El Hadj second maître Thiam Mamadou Ahmad quartier maître Amady Ali Ba quartier maître Ndongo Seydou quartier maître Si Amadou Mamadou Idriss minen komin sappo njoyo la première vague min jagga ko le 21 novembre 1990 oɗon jamma min nawa base min nawa inab amin keeɗi ko an kam min keeɗi oɗon jamma arandi le Abdourahmane Kouar wawi hedde 4h-5h nde waari ɗon anandi après caggal mum hedde 19h ɓe nawi min carré des sous-officiers ɗo sous-officier ñamat ɗo ɓe nawi min toon minede sous-officier joni nde ɓe nawi min toon de arandi base marine Nouadhibou woni ko banggue oga banggue e kadi direction marine nde woni ko Dande Maayo ɗo jamma nde joni minen ɓe fof sous-officier nde mi kawri ɗo carré des sous-officier minen sous-officier ji woni safalɓe haalpal fof joni ɓe jaltina haalpal goto ɓe jaltina caɓal goto mbiya ɗum yo arno ko directeur marine ala ko jamma en ñibɓiɗi tacca goudron gara e direction min gari direction ɗo sa naati tan ɓe ya deux marin ene goni damal ɗo e ñiɓende ɓe limma ɓe dagguma ɓe tonguma
tabaro wiya yo jaafoɗaami seeɗa ceerno wele ɓe mbaɗirtuno noon ɓe jaltina ɓaleejo gooto ɓe mbadda ɓe jaltina capaal gooto ko pour hoɗon faamde walla hoɗon jeertaade haɗa min famde wala effectivement haɗa min famde par ce que sa ari ha damal ɗo sa liɓama ha ɓam ɓe mbiya capaɗo yo hol oɗo rutte base mamin ni mbaɗi min finalement ko mi kam nene jaggama de garmi tawmi noon lawmen ɓe fof ene kaɓa ene tonga minen joni juuɗe koyɗe fof ene haɓa minen nde 15 la ko ha hedde 21 heures 22 heures min nani bruit velera ko des voitures légères rapide ko otoji armé minen nde 15 la fof hen mbaɗno pour fade inal ñande mercredi 21 novembre wonno ko kalta ɗo maaro oto ko kalta ɗo joni ko kalta ko koye nder Nouadhibou wonno ko nder Nouadhibou mi ƴettan Nouadhibou mi ƴettan Nouadhibou donc joni nde min jolna minen fof les 15 ans ko juuɗe koyɗe ene kaɓɓa anani min ene basa kadi belarano basa ko ɗon aɗa andi min nawa ina jammo oto waali ko rullo ha weeti par ce que ko entre Nouadhibou Inal ça fait 255 kilomètres min gari base Inal kadi 6 heures 7 heures nden aran laalde son temps mais haɗa min yetta kam taw eɓe poɗɗi tortide min e nder oto ɓe goni wiide tortiraji mbaɗi wadde hono mbuuɗu tortiraji pigal e piya tan ɓe goni wiide men ono jiɗno wadde hono mbuuɗu jiɗno wadde ko la république du walo ko ɗum jiɗo noon eɓe tortiri hamin jetti inal nde min jetti inal nan ɗon bella waɗi marche arrière ɓe waɗi marche arrière aɗan ɓe guddiri bafa ngal ɓe guddiri bafa ngal ay no ƴetti neɗɗo ƴetti sac maaro tan haade e sara tardam ngal tan duwiri koyngal mum ko noon mbaddi min 1 an kono haɗa mi tilnede tan go ari wi anɗahir arahi hun mataw ɓe joguino guuto e anɗahir puisque anɗahir machallah c'était le plus intelligent de tous les officiers de la marine à Nouadhibou. C'est le seul officier. Le plus quoi? C'est le seul officier de marine embarqué à bord de la gendarme pour le tour du monde. C'est le seul officier de la marine mauritanienne. Embarqué à bord de la gendarme pour le tour du monde parce que quand il était le major à l'école marine libyenne, quand on est major. Donc au Djeno ɓe wonde compétence. Ah oui, il était comme parce qu'on est major à l'école de la marine libyenne. Quand on est c'était le major. Après, ɓe nuñi hay salo goto ɓe pusma caama ɗon hangal ɓe kaɓɓi min juuɗe koyɗe kaɓɓa jow keece guille ene kaɓɓa anani ko ɗon subaka wonno par ce que min kaccitaki ha hedde 2 heures 3 heures commandant base inal ana ko sidna o tara ɓe en capitaine on ari ɗon o wi min est ce que min ñaami min mbiya ala min ñaman ko ɗon o wi kiji yo dépôt defina ɓe gaddini min ko maaro ala lamdam ala haydara ko maaro tan no fasna tan ko ɗon minen min ƴetta min mbaɗa hangar goto minen les marins mbaɗa banggue des officiers mbaɗa banggue ça c'était le 22 novembre ana jeudi joni min mbaɗa hangar ɗo ha hedde 19 heures 20 heures ɗon hankkadi officier adjoint mi yejiri kam ko haddan wona ɗo tawi min ɗon après o wi min on kettimi min mbiya minen min kettimi o ñamɗo o wi maaro o yala wona ɗum kay o wi waji men jiya gaddi carosseji mon ɓe goni tortimin ɓe ɓaali o jaltanan liɗɗi e kulol mon tant ko jaltanan liɗɗi e kulol mon min goppata mon ɓaali kono mareŋaji tant ko jaltanan liɗɗi e kulol mon min goppata mon ko ɗon ɓe torti aɓe oɗo jam fof ha lendemain jiimi mon cousin maître principal so amadou mamadou on minen kodduno c'est un marin un mécanicien ha jiimi kañum ene adda omo wonde ndongo de jeeya ko garrol
andi ko botnaaj non gardunaaj en 4 mètres ɓe gadda hol junmu enata ene junmu heli e laawol kanko hol amaso kanko makko ne heli e laawol jona ɗona min jiiɓi subaka ɓe gadda ɗum oɗon subaka nan jiimi ko ɗon mbari miɗo anda hiɗo jamma omo tonga juuɗe koyɗe no tonga omo sottira eɓe yaɓe un officier là ene pose question ngaji ɗon vendredi 23 nden mbari mi yiide oɗo anda hiɗo joni min goni noon comme Diallo Siley jogui noon son frère ene wiye Abdoul Bey on ko hangar goɗɗo hono en type l'armataire joni ɓe jii Diallo no wayni e paami ɓe mbi oɗo Abdoul Bey ça doit être son frère ɓe jiiɓe gaddi Abdoul Bey joli joguinim saramen ɗum woni Abdoul Bey an woni lamdade koreji ma e ton grand frère ɗon minen fof mi keɓi ɗon engrais Diallo woni e woyde Abdoul Bey woni e woyde ko ɗon ɓe puɗɗi tortude kadi ɓe datti ɓe nawti Abdoul Bey ɗon e oɗon saaha tortiraji ɗi holno mbayi ko piggal ko yaɓɓede ko tortiraji ko dal ko piggal tan e fettet piggal tan e pet enen tortiraji ko piggal tan e pet joni aɗen kam minen ko aɗa kañum wona nder bâtiment ko hangaruji otoji ko hangaruji otoji wona bâtiment ɓe ngalani bâtiment ko hangaruji otoji kono ko ladde joni minen maragaji ko ɗon min gonno ko ladde tuula heela ala hoɗɓe ala ladde ko hangaruji pour otoji aɗani les bateaux de combat là ko ɗum wonno joni ɓe ƴitti otoji combat ɗi ɓe mbaɗi min ɗon comme ade fof ɓe ngala hangaruji cuuɗi ɓe cokki min joni ɗon min mbaɗɗon à peu près 24 walla 48 min mbaɗɗon je crois bien 2 jours 3 jours min mbaɗɗon min guitta ɗo minen margaji fof min mbatta hangar hakkude o min tawi ɗon des militaires l'armée terre ɗon min gonde maɓɓe min gonde maɓɓe ɗon min gonno kono chaque tout temps jammo ɓe kaɓɓalmi so ɓe kaɓɓi juuɗe kolle anande so ɓe kaɓɓi jammo o so ɓe ngara ɓe ƴetta torsuji maɓɓe ɓe ngara ɓe cuuɗi yimɓe so joomum so neɗɗo taarake sa taarima tan on tampinano maɓɓe piggal kadi abbotoma min goru noon ha ñande jammana kiilo bolɗo ono ko la soirée du 27 au 28 novembre ñande nogas e jeeɗiɗi lewru novembre 3 heures 90 oui la soirée du 27 au 28 novembre joni hedde nden ko hedde 3 heures walla 4 heures wonno ñalawma ɓe ngari ɓe numéro ti yimɓe par ce que kamɓe ko ɓe jahata ngo pif ɓe numéro de 1 jusqu'à 28 ɓe mbi ɓeeɗo kam ils sont affectés ce soir à Boule Noire min mbiya ɓeɗa min minen wonnoɓe nder ɓe e heddoɓe hangare min ɓe kam malam ɓaade ko yawɓe Boule Noire hannde jamma ma ceerte piggal numérotation no wayi ko addude ko carton ngaji ɓe bindi hen ɓe mbaɗe ɗakke yimɓe non wona carton ngaji ko genre feutre ɓe mbaɗa e chemisement anan e treyima joni min mbi ɓeede malama anane ɓaade kam koɓe nawde Boule Noire ɓe am ceerte piggal e maaji à notre grande surprise nangue ndaara mudde aɗa andi dalmoɗe normal nangue ne yaye mudde ndaara mudde ɗo tan hami jeeya ɓe gaddi ɓoggi anani ɓe gaddi ɓoggi ɗo no ɓe ngaɗi pandude fof ko un certain Diallo Abdoulaye Demba on ɓe ngaɗi pandude joni les pendus les 28 emin ndaara à l'œil nu emin ndaara ɗo ko hedde kellere ko juste hedde fotour tan nangue ndaara mudde ɗon tan nangue ndaara mudde ɗon tan pandugol ngol no wayi holno ɓe pandirta pandugol ngol ko ni ko ɓoggol waɗa worsosol rewna dow baaro tenna less comme juuɗe ma e koyle makko haɓa aɗa andi par ce que juuɗe koyle fof ko haɓa par ce que ko reedu ma tan namalli e becce ma donc juuɗe koyle ko haɓa joni ɓe naana ɓoggol ngol ɓe mbaɗa ɓoggol ngol e daande maɓɓe pool emin ndaara wona hay wala suula ɓe à l'œil nu wona hay 1 mètre walla moins de 1 mètre anen emin ndaara nde paldataɓe de anani joni ɓe mbaɗno ɓe pandi les 28 nde pandi les 28 mbaɗi ɓe saba makko ko devi ceerno wele saba makko ɗo yene ɓe gadda ko par ordre numéro 1 ara pande so fitima ha ɓuuɓi ko noon tan
goɗɗo adde pan ouais ko numéro tan hatimi 28 be pa be non pandil kam fof be pandi ham gas nan be mbal me be lelli me saba mak amen kam fof be mbal me 12 saba mak joni comme terrain c'est bien dégagé ko bowol be mbali il faut min ji oroji à 1h par e min dar be mbali il faut commune ko gubbi non a fami be ngadi les véhicules mbali farouj be mbali une fausse commune kambe les 28 fof ko don gubba joni jaafoɗami seeɗa ko kalda wode somi juumani e nder 28 ɗi ene waɗi hen hayso tawi mbardaka won kam wonnoɓe ɗon taw miñum nan hen walla mawɗum nan hen ne ndaara ko wayno yeru no mbiɗa ni Diallo Siley Bey kulo ngartumam nan kulo ngartumam non mame ara ma ɗon hay les véhicules les pala gasi ne ɓe jiiɓe mbaɗi ɓe gubbi mbe sikku 24 heures wala 48 heures après ils ont numéroté 15 personnes. Et ces 15 personnes, Diallo Siley Bey avait le numéro 11. Il y avait son frère Abdoul Bey, parmi les 15. Ils ont pas du tout à 28. Ils ont, 2 jours après, ou 3 jours, ils ont compté 15 personnes. Et ces 15 personnes, Diallo Siley Bey, Abdoul Bey, Ndia. La famille. Diallo Siley Bey avait le numéro 11. Mira xam mi ji numéro kon hen jeeno c'était vers 3h wala 3h4 kon yebe ngari be numéro ti hangal mi paami hangal kal gar ci numéro sino so wala numéro ko pamtel hawle jamal un seul chef enare o ko ci Diallo Siley Bey wala o tamine nder hangare o salmi Diallo do salmi Diallo salmi sim Diallo wima min hande ko anani ko mami wala yarga hande jamma kolon jamal wimu Diallo naati nder comme juule ko haba Diallo bafi naati nder do naati nder nde ane joni ha jamma be pandi le ko 15 wono be pandi le 14 be jeewi gol juste hol gol don be mbi don ko yen pandu 15 be jeewi hol gol sallo ngal be jaggi dum be pandu woni 15 personnes la famille monsieur Doro monsieur Guy après ces 15 2 ou 3 jours après kad jamma soldat gor ñu xaxra kam ngono sentinel mo real mo jang oran wadna kasnul o yari o foli gor walum yar o continue jangude Quran deuxième Ferrari ngu jamma toujours no deuxième vers o foli neddo gol won deuxième o continue jangude Quran wana ka troisième o foli gol o walum yar de ngol les 3 vers min non bien trois dernier yar ko la mbiɗa kanko ko holon mo mbiɗa ko holon o soldat hatra omo wuuri ha joni aɗa nana dille makko to gonga to gon wilala minati nan dille makko ewo jokku andana son wuuri jokku dana son wuuri on minati nan dille makko tagal mum le lendemain wala le surlendemain subaka law anani kiiloɓe kaɓat soɓe kaɓɓi subaka lawɓe soɓe ngari ɓe kaɓɓi soɓe kaɓɓide ɗo tan eɓe ngara ɓe kaɓɓi mato Bassa Amadou on ko adjoint chef marin o jaako magam minen jaaduno minen jaaduno tan joni mato on laari on laari soldat o laari après soldat wi on mbawi haɓɓede yimɓe fof haa dow Bassa Amadou ayno no wi on mbawi haɓɓede yimɓe fof haa dow Bassa Amadou wi hay no wi ɗo no wi ɗo allo allo wallahi mbeɗa heeɗi ma no wi ɗo no ɓe jiiɓe gaddi ɓoggol subaka law nde ɓe gaddi ɓoggol ɓe mbaɗi mo yarka hakkude amen minen ɓe fof ɓe mbaɗi mo yarka
on weeli hakkunde amen on mo maayi ala on mbaali il a fait plus de 30 wala 40 minutes on maayi ɓoggol makko emin ndaaro ay ɗiɗo hoɗum woni les pendaisons 28 15 3 et une personne ça fait 20 wala 19 28 et 19 yante 28 ɗi ala mbimi 28 15 28 15 3 et une personne won 19 ni yaani 19 ni yaani 28 wadde 28 15 3 une personne woni ni yaani ete enen ɗo henne yimɓe ɓe keewi haalde tan ko 28 ɗi kewani haalde yimɓe keewi tan ko haalde 28 mais kaltade 15 personnes mataw yimɓe ganda voilà pourtant min à chaque fois mbeɗa haaldum o jo jam gonga tout le temps mbeɗa haaldum tout le temps joni arandi kadi yaawi une autre personne on ko après voilà après ene wiya acce jibari fallilu o jaa ko silla walla non wona sindia non fula o fal jeelgo la garlol ko garlol naaki acce jibari fallilu soko maître de la marine on holko addi ɗum ko une fois hedde 3 heures aɗa kamɓe ndel ɓe gaddantiɓe maaro ko hedde 3 heures 4 heures walla 5 heures joni ɓe mbi min e Dia Ibrahima Gobel on ko c'est un infirmier anandi Dia Ɓogue min mbiyayi min gaddi e barme o haɗa barmeji men indi ɗeɗon barme joni min gari ha min jetti ɗon saɗa yana tout le temps il y a des chargeurs derrière toi qui surveillent à naro min jetti ha ɗon min jetti barme o ala kayidi ala tekkere ala haydara mi jettimi barme o ɗum wuli cumi joƴinmi ɗo noon waajo wi kam han pourquoi mbimi ala barme o no wuli o kam joni rutto ko hangar sa ruttima hangar mbiya sentinelle o yo neldu remplace aɗa ƴetta barme o joni duttimi mbeɗa wonde sentinelle ruttindino les gens qui surveillent en naro ha jettimi hangar o mbimi sentinelle o waji ɓe mbi ya nelton neɗɗo par ce que min ƴettano barme o wi kam aɗa ko wi kam doro Allah de leyla je te parle ce soir tu verras nattimi hangar o mbeɗa andi kam hangar ce soir la soirée c'est répandu hawlemi jimi sergent infirmier kañum woni infirmier major wi yahdi on emin ganturi on altami hangar ne wari hangar o tawmi min calmotiri après mbiyom min je risque d'être parle ce soir o faye waajo sentinelle o wiyam an ono mbiɗa kala panno ce soir o wiya par ce que o cali ƴetti barme o nanmi haala maɓɓe nan omo haala o wiya an oɗo sa pandi noon j'aurai des problèmes parce que car raffinerie an waddi bo minen koddu noon omo jogui ɓi tokos nen mon fils a ene yaare 2 ans ene wiye bayla tokore bamum ene yaare 2 ans o wi on ko sehlam no fewi joni sa waɗi mo yark anande somi arti toon somi yi bayla ala mbawa wiide mbawi haalnu finda ñaguima mbeɗa ñaguima woppum o rewi hen finalement le bon a accepté o wi joni mi jaaɓi kono noon le lendemain il faut ko waɗa corvée briquage bakkile il faut ko yarono kono so heeli brique tan min kam yafata kom min goori noon ha le lendemain o yaltini la sentinelle o yaltini acce juɓere Fallilu no pamirta monsieur Guèye ko aɗa andi ene waɗi hen amen ɓe en ndono ene piya briquage bakki ɓe ga ndono briquage nawa oto banggue so heewi guittono brigade nawa banggoɗo ɗo taw brigade en leppi min acce juɓere Fallilu min yimi ƴetti brigade mi ƴetta brigade ɗo tan mi mbaɗi quelque tour tan hawle acce juɓere Fallilu fergiti ɗo ferguiɗo ɗo tan brique o heeli ɗo brique o heeli noon ko ɗon hankkadi il n'a pas de chance hankkadi min garti hangar jamma mum ɓe mbaɗi mo yarde à cause des briques
heddi ankal ko tortiraji ankal eɓe piya tan eɓe piya tan eɓe piya eɓe piya eɓe piya caggal mum dañmi chance que ummimi deuxiéme hangar o pasmi troisiéme hangar gartimi troisiéme hangar tawi ko bam tokos ni wiye Vélus Mal Abdallah un maître principal électricien to momi ɗon tawi noon Salah Hamad Samba on ko secondaire on yaltino marine après arti kadi naatti kadi tawi noon Sall Ibrahima anani tawi Adama Diop on ko radio ɓe fof margaji minen fof gono e hangar o joni noon min gondi e hangar o le lendemain c'était le 5 décembre min jaltina oɗon ngari on Adama Diop gila 22 novembre way gila 22 voilà margaji kam minen gadiɓe aɗum heddiɓe kamɓe tan ko toon tawi ɓe tawi min kono waɗaɓe yarga ɓe kamɓe fof kay mataw ɓe gona marine non c'est mélangé kam fof ko ɓuuri hen ko yimɓe armé terre yimɓe première région ummiɓe Nouadhibou en Boule Noir en walla ɓe inal kam fof ko noon joni min jaltina le 5 décembre min gawi mbal corvée nettoyage minen tan min kuccu kayitaji emin jaaha ɗona emin jaa hawle vélosement baba mum min tampi wawa darade par ce que min andano holko walla probléme makko joni mbiɗa wiyamo Ousmane tinno sa tinnaki tan ɓe jogori jokkiddem wala kanko o natti waade min goori noon dans la journée omo yantiya omo yat après min garti hangar o bottari ndi adda ko les plats de 5 là joni min gaddi les plats de 5 yawi kak kanko woni 5e omo leeli joni mbimomi yomu o wi ala kanko wawa mbimi joni enen ñaamen te ñaamen kednan min mami ñamin mi segey demin ñaamal ɗo tan omo haɓe wonki makko haw tagui ɗon emin daara finalement hedde 15 heures ɓe ngari noon ɓe nawi nangue en daara muddi ko ndenna min jii camion ngaji mawɗi bâché ene gadda ɗon min gadda joni ɓe ambartumini camion ngaji ko si jeune bon moment mi anda ko ɗiɗi walla tati wono camion ngaji mawɗi e 19 28 wono wone bâché nde min jolni minen saw ka joom doole taw yimɓe heeɓe doole ɓe ɓe mbaɗa kalnar e chaine ko yimɓe ɗiɗo yimɓe fameɓe doole hono amen nak kaɓe tan ɓogi caggal mum min jolna camion min jetti oɗo médecin colonel Kane Hamidine mala sono nganndi médecin colonel Kane Hamidine o mala sono nganndi o meeɗi wonde Mamadou Sy mi jeeyde la aguel Ilim Abdoul amin nan kanko omo Kane Hamidine joni kanko omo soppini yasam min mbiɗa soppini caggal makko minen goni oto goto joni min embarqué e otoji ɗi ha nder Petit Diama par ce que eɓe jogino chauffeur goto camion ngaji waaduru no feewi ene telli noon en chauffeur ene wiye wañ on ko après yalti mais may ko accident ko nonode caggal mum ɓe jaltini wañ par ce que ɓe nganndi wañ ko c'est un bon chauffeur ɓe mbi wañ yo dognu camion ɓe guittinono soldat mo wawi dognuno joni le camion mo wañ jogui noon camion goto woni à droite goto woni à gauche goto woni caggal or tokos woni caggal mo ene escorte mo alma ko dogdi les prisonniers ɗono hango otoji mbaali rulde ha weeti min ngari Nouadhibou la première région min ngari Nouadhibou min nanna e plan goto plan ko ni ko taw weeri walla nde garɗon Nouadhibou nde taw weeri non min ngari nder jamma min ngari nder jamma hedde pour won hedde 3 heures et quelque parce que min gummi inal wadde 19 heures 20 heures comme ça parce que entre Nouadhibou et inal ça fait 255 kilomètres
joni min ngari min nana e nder huɓerde huɓerde noon ko channel ɓolate ko maha e damal gotal ma wona à peu près 20 mètres longueur walla 30 mètres longueur minen fof min nana minen les sous-officiers et les hommes troupes à peu près on était au nombre de 80 minen fof min nana les officiers mbaɗa banque joni noon min goni noon min goni noon ha weeti min guddiri baafal tan min jiiyaɓe gadda mburu e kafe noon min mbi le jaam dañam ɓaɗa mburu watti yeɗe kafe nadde jaam dañam joni min gono ɓe gaddi noon mis goto mburu pour yimɓe jeegom walla jeeɗiɗi mis goto mburu kafe de ay podgoloria ɓe mbawdi ɗum ko moitié podgoloria dokkerɗa kafe de non ɓe dokkiri ɓe fof kafe ɗe ɓe ciwanta won ɗum ko feccere podgoloria podgoloria ɓe mbawti to o feccere mum e dokkata wona ha heewa feccere mum mis mburu ko yimɓe jeegom walla jeeɗiɗi peccata joni ɓe mbi kala jiɗɗo yaade dow wuro yo fuggu damal ngal anane so fuggi escorte ɗum ɓe nawa ɗum toon kono ala 80 personnes à chaque fois fugge ɓe tawi ɗum tampini holko mbaɗi ɓe jii ɓe gaddi ay barile bawteɗe hakkunde ɓe barile gueɗeɗi yarate ndiyam lawal ne anno ɗum ɓe gaddi barile ɓe nani ɗum nder ɓe coki ɓe kala jiɗɗo yaade dow wuro walla kala jiɗɗo yaade taral fof yo tare barile barile noon wala ko nder amen taw koye hakkude yimɓe nder wuro ko sal damale tan wala emin daara sal damale tan kono ko nder huɓerde wala boolka ko nder huɓerde finde mum yalla ɓuuɓan Konaté Kalidou o sankima ko ɓoyan ko kanko c'est un adjoint chef o jaaf siwi kam woni chef de garage kam ɓuurno wonde ancien dans l'armée et le plus gradé presque dans l'armée ko mawɗo e dow amen o ari o wi kam min de Pétuwele min de mbeɗa yiyade kono mbeɗa hersa kaynam no nannoɗo kayni ko nak ko Touré Oumar on sankima nde service civil aji kañum sergent o wi o hersa kayni ko mbima ala gara ɗum ɗo gacce ala ɗo yaa tan gacce ala ɗo finalement ko noon mi batti yiyade ay dow balɗe ko hen min jahata dow wuro hen min taato ala yimɓe fof en jooɗi en daara hono haydara wasata kono haydara ni ɗum ɗon no foti no foti balɗe aɗa noon min garono ko le 5 décembre min goni noon oɗon jamma haydara mbiyani min no wiyete nde ɓe gaddimi Kasari min jii bottare kadi maaro liɗɗi ɓe gaddi maaro tew hirande kadi min mbiya jaam dañam lendemain jamma goppe ha nder jamma oɗo Diallo Siley Bey en wono sar damal ɗo ɓe noddi Diallo ɓe jaltini Bowal ɓe gona tortini eɓe interroge ko loon les interrogatoire ko ɗon fuɗɗi joni nde ɓe ngari ɓe interroge Diallo o nunki dañde mum ko laaɗi nunki dañde mum ko konngol finalement Diallo artira e nder suudu ndu min payi Diallo min mbi Diallo holko kebbol Diallo wi ko les tortures là ana li ɓamti kadi wona wiɗi Diallo haalni min les questions ɗo pose ali fof min goruno hay ɗon eɓe piya eɓe letta eɓe piya ɓo noon caggal mum deuxiéme ni o ɓe jaltini Simbay Lamine jeekode julom ɗo Simbay Lamine on ko c'est un marin un sergent chef ɗo ɓe puɗɗi eɓe tortira mo ɓe mbi yo haal Diallo wi ala haali finalement hattade goto ene jeeyno parmi les tortionnaires on jeekode diwan julom ɗo on ñaagui lieutenant wi lieutenant yo tinno yo lumo Simbay so lumi Simbay mo noon o tortira mo haal par force lieutenant on daarani le soldat là a insisté surtout kamɓe jeyda insiste non ouais insiste on a
do nawi simbay lobgit o simbay sarway pena sa pena tab jogor wardam sarway pena sa pena tan anan sa halan tan jogor wardam simbay wi ko jullu wa pen do yala lo oralu sarway pena créer histoire go bar won fu mais so be bima nedo contact dam yo ma balalo hal wala confrontation apa me michegi kolo nak le si wajo wala fide sima wi wallahi hali simba nan wali rapport yi kany ko électronicien comme jono les radars et les radios o mission makko ko dupre radar et radio la personne contact o hali ko neddo maaji jona halum nak hali simba windude simba wini jangal de document de 3 quarts pour jangol jona simba wi kan jangal ini 3 quarts jona o bebi simba on sakondirla o go wele momot naati ngudira be mi holto wele won mi jabaki be holto wele jabaki ha bosi be holto 3 quarts simba won bim nan be galmi kollu mom tan wajo wi gillan ber wi holto wele mo jabaki don o fitti tati jetti 3 quarts on simba de simba gas ni windude parce que an winda fof simba gas ni windude an naati do natna ko do nak simba document la mèche angal jo yimbe fol ngandi agal no foti haldu ha turam ngarmde jaltum demi kam an on min ma mission c'était détruire tous les magasins de la marine parce que min jogino nden habillement et alimentation min jogino min mission am ko détruire des magasins d'habillement et magasins alimentation mon mission mais le contact est une de mal bindun agasun dona natu dona en wal su gor be si o dia ko fol jeel ko de dawle wendi man de wendi ko fol jeel wendi on ko soldat chauffeur parce que on medi al chauffeur wono o medi mana dum ne le landolver maru boito philippe comme be ngantir kam fo be jagim be mi ani ami helde boit lona be torturum ade be torturum lo ngoppaani haw maaj asiftorta inde nde walla yettode inde nde kono ay sa hay son épouse makko jomsul makko wan sankini une veuve o jomsul makko yumum yettat wele rawani woɗɗondirani 28 novembre wendingnaajo haali gonga voilà mi nani haala mum maalo ko jomsul makko haali gonga men gandu men gandu voilà on ɓe piɗum ɓe mbaali men daji di boîte de vitesse tan ana he meɗi helta ɓe daji ɓe piɗum ha ɓe goppani haw maaji jona ɗum continue jona mbeɗo min tawi noon so goto en jaa tulel en wiye wona almami on ngal calmimon mbi yetto mi won jeeya on jeeɗa o tulel mbimi tulel en waɗi walnon o wi kamɓe ko ɓe arab on ko ɗon maayi kañum on jeeno ko yimɓe ummi arandi histoire o ala ummirno asila toon fuɗno joni ils avaient envoyé 25 par mesure disciplinaire ɓen gonno amen les 25 là fof maayi haa di ɗiɗo ko ɗon gonnon ha mi février no asabla nde Saddam Hussein nde fuɗɗi fiyede nde janvier 13 janvier walla 14 janvier ɗon nde 91 ko ɗon a piɗɗe gusti ɗon hankkadi piɗɗe gusti ko ɗon hankkadi ɓe batti yaltinde min jiyannaki anani ko ɗon hankkadi ɗum fuɗɗi samorde min gonnon en lieutenant en wiye Ahmed Dey misan yalla yumom yafon hardal rofna mais un type très bien on ko ɗon wonno on
on yahat jaɓat tan yaade wuro ko ɗon ay table makko chaise makko woni hakkunde kuuro pour haade yimɓe haɗa men torturede ko seltan ko yimɓe tan o seltan ko yimɓe torturede ɗum sa o jaɓata hay goto ɗum ɓe cuusa ko officier wonno Ahmed Dey officier en lieutenant o sanki ko ɓaani ko o maayi jungo grade colonel nisan Ahmed Dey o jaako ko duwalo so kaando wonde amen de hay goto fiyetake so yaltina e mbawi profite kono somol on kam hay goto suusa memde ko ɗon Saddam fiyande piɗɗe gussi hedde mi février jagari kolle jagga wonde un autre gendarme nde ɓe ngari kamɓe kam fof koɓe officier nde ɓe ngari na ɓe jooɗi ɓe jaltini des officiers ɓe jaltini des officiers ɓe ngara ɓe janga kayji min mbindirɗa o déclaration mbaɗɗa o ɓe janga ɗum e yeeso ma sa ɓe jangi haɓe gasi ɓe mbiyama an ewa haala min la version ma ka caggal te ka toñaɗo le gendarme la winde ko kala fof winde so winde a gasni o janga e yeeso ma après ciñina kayɗo tous les officiers non dewri e hangaram ala ɗumen gonono on était presque 80 ɗon ɓe jaltini 15 et ces 15 ɓe pose les mêmes questions donc ɓe tawi fof ko les versions fof gotum ɗo ɓe dartini kamɓe jagga ɓe dari noon min goni noon je me rappelle an on saha an grade ma ko wonno sogomètre sergent sogomètre de la marine sogomètre aɗa nder jona le vendredi 1er mars 91 adjoint Boyli ari jalti ko commande nde min jigino ɗomin gonoɗo en walla wuddere goto daro ƴeewa ko keewi boole fof ko ɗon o yi médecin kanamdi nden woni capitaine médecin capitaine kanamdi yalti aɗa andi oɗo lieutenant de vaisseau Diouf Ibrahima un marin on ko noadi ɓuuro jagga on yaltina si Abbas capitaine on yaltina on woni mawnu ñaamata ko so salnanono ñaamata ko mawnu mbeɗa andini ko mbeɗa andini voilà si Abbas voilà si Abbas ene wonde lieutenant Soumaré Jamiou e lieutenant gol ko jagganade yettene ɓe joo jaltina vendredi 1er mars Dia Youssouf alaano e moon Dia Youssouf ko ɗon Dia Youssouf ko après Dia Youssouf Eliman Dia Youssouf ngandu mon koye nder camion nomin guitta no waɗi ɓe min gadda ɗo nden ngal mum wona ko un officier arabisant de nden onon gonduno way kanko tan nden minen kala kamɓe ala les options gono banggue minen les hommes tourɓe les sous gono banggue kono ko min kawti ko nder avion o Buffalo jamma jona nde ɓe jeeyi to commandant première région on so boyi haalde men koko haalde noon finalement o wiɓe aɗa andi ɗo joni aɗa andi vous êtes libéré de la prison kono kono réintégral dans l'armée donc kono ko ɓe rokka permission kono soɓe jeehi nder wuuro oɗo ɓe kalna hay goto ko wala ga ko oɗo ɓe kalna yimɓe dojji kulol maɓɓe kono kalna hay goto kamɓe ɓe libéra ɓe intégré dans l'armée ɓe jeehi permission ça c'était vendredi 1er mars 91 joni ouais vendredi 1er alne weekend ko aljuma ne ko weekend ko aljuma joni vendredi 1er mars ɓe jalti 2 mars ko dimanche 3 mars ko lundi anande 3 mars premier vendredi 2 3 4 5 woni 5 mars o hawri ko en mardi hawri ko en mardi le 5 mars ko ɗona jamma ɓe gaddi camion ngaji ɗiɗi waɗi marché ha naate ha yetti sardamal ɗo ɓe jaltini liste maɓɓe ɓe mi kala moɓe noddi fof yo embarque e camion ngaji
Nimin kalno dal fof embarque. Min embarque à camion, on était 62 personnes. Min embarque à camion, min camion. Que dibe, faut parler de prison. Jona min bi e koya men, pourquoi min min jah, pourquoi ben en goppe de prison kadolon. Parce qu'on tachaba déjà. Pourquoi min jah, pourquoi ben kadolon de prison. Olona min oro yi kamani. Do oro di pay ko aéroport Nouadhibou. Ntel bi falo fali min non jama. Ni min embarqué à Bifalo, on a dit Ablaïwan, douanier, un officier de la douane, il était capitaine, Ouada, Moudjaga, Ouada. Et quand un certain Sar, il t'a on a dit, il faut embarquer à Buffalo. Mais embarqué à Buffalo, min jetti noksolo jama min jetti non action mi tedon ko romal ko non fadimi ko lon ngandumi ebe kala hala jayusu ko lon ngandumi mi embarka e romal ko mi hay goro o dar min joton jama romal ko engrais comme minimum je connais très bien l'action parce que toute ma vie ngura mo foko le mal plus ngal l'action 63 Yon ne rewi avenue Jamal Abnasser, avenue Maulo, mais Andy Kam no royal, dogi finalement on s'est retrouvé à Jéréda. Mingari Jéréda, Mintelna, au Chédi, on a un balabang, Mintelna, une bataille les sous-officiers, les sous-officiers, on trouve, et sous non. Le Mingardo ne fin de mou, comme il a Mingardo na Hague. Kambe ebe ñamno hankat ka ebe ñamno han be keddi ngari intedo ñamno min baddo jiro dan a umilum na dubbe anok sona ngol wi on ko hega ko mal o tagal mo be kani be min yimbe liberam handi woni officier sous officier trum liberam do kam teni man anani ji permission kam kali min libération après kambe kali mi kali wiya amnesty wala am anandi hay wala ta liberam dona min gonno don jamma lundi mercredi yani jeudi min badon ko jamma mercredi non jamma mardi jamma mercredi jeudi matin ñenen ko le 7 ngumi don non asabla de gadon hirani e 6 heures ngali min ñama do tan amin ji e be ngadi bog kati ngal bogi jona min ngoni wiiri ko amen y a quelque chose qui se prépare et min wonno su goto wi camna wed on ko mare wono wawani yaade wawani tarat ko final ko son grand frère Samba Cham ko on c'est manaka on mom bim haw ngabbe nek auto jona minen famle dolbe be kabbe men e bogi tabe dolbe be mbada kanar e ndon e ko mon yimbe di ben bari min camion ngaji les 19-28 les gros camions militaires là bâchés John aujourd'hui il y a une autocos une escorte mine et des soldats avec des armes min jaltan jurilo pour majini min jalti min jure parce que le min jaltan min bi gor sukabe yo daro baso seki sel yawal itinéraire de min jalti jure min gari place de pêcheurs de l'île nous millions camion pay war pour l'amitié pas Carrefour Bamako ngartiri ha Carrefour Madrid do mi remonti jamma don hangal min bi hangal joga yimbe gol pa ko do min ngala min hangal min benni bu fermité fo min benni kadi Alex amen ngari da on wuro no wiye Mujeriana don jamma min ngal don tigi al Mujeria en wali hay tawdi bad ne be jona be mbadi min
au pied de la montagne là, dans mes balimi. Et ngari o hidi be encercler les camions là. Do odon kabba do fo yi. Hein? Bila? Bimi do fo odon kabba. Ah, il faut me kaba. Men ngol ndero. Ha goram tella. Mina fo mbal ko ndero hidi. Be encercler. Ha girilat. Dona min jina ko liko hayre mon wonnol tum. Kamingaji ngab. Ngari nebek vendredi 8 mars, fête de la femme. Min gardonde après il y avait des sous-officiers les soldats là wonno jilon des anciens militaires safal kam ngonno ko yano be retel ngartira no ka télé fofu dona ngol surveiller mi dona dona jetti des officiers mbadi bang sudu les sous-officiers voilà les sous-officiers on était 52 personnes les sous-officiers gouvernement indécidé voilà que les hommes troupes voilà banque non yew Ceerno Mamadou mi ɓuranimi ko mbaɗen oɗo wona partie 1 ngattan e saha goɗɗo taw kadi a foftima taw kadi a ɓeydima ɓulnade garten jokken haɗo histoire o gasi fof saabu ɗum ɗo min jiiɗi ko archive ɗum min jiiɗi kadi ko wadde hen ko laaɓi kadi yimɓeɓe kadi ketto joni nana ɗesa juutde seeɗa mi gaynira han namdal gotal min gartu jokken hono ko kaleten ɗo ko ɗo jareɗen ɗo joni e neɓe ko ɗo min jaa ha gartu hen ha ɗo jettiɗen e ñalawmaji hande e dendagal gueɗe ɗe no jaari so Allah jaaɓi caggal min jewtiɗen min gandi hol ñalawma mo jogoɗen jokkude kono joni mbeɗa wiya ɗo tan hay sinno tawi en jajnotako hande o ko haalete affaire indemnisation kalteɗo o jaabol tan daɓɓol an holno mbaɗa hen indemnisation kalteɗo koɓe mbiyata joni damurde min kan ko mbimi ko avant tout yimɓe joodo kalde parce que à chaque fois ko kala mes déclaration mbimi ko yo waɗe vérité réconciliation à la sud africaine walla à la marocaine parce que haade indemnisation to mais situé yimɓe pourquoi yimɓe ne mbare pourquoi jagge holto ngubba yo min gandi ɗum par ce que min mbeɗa andi tan bloqué ay ɗo joni ko wiyete jugement bloqué yimɓe tan ko amnesty 93 o ɗum bloqué yimɓe kono normalement haade indemnisation haade yimɓe haade indemnisation yo yimɓe kaala ande pourquoi yimɓe jagge pourquoi ene mbare pourquoi ene ndiwe parce que en 93 nomin libérande ko ɗumin kaal ɗum devant le ministère de la défense so Allah jaaɓi min ko woni miijam ko noon a jarama Seydi Kane min gaccuma poftoɗa min gartuɗo e balɗe ɗiɗi tati so Allah jaaɓi jokken inchallah jokken cimtol ngol so Allah jaaɓi a jarama kadi ɗaccana en hakke kadi min jettuma no fewi nde mbawɗa ma e simtande en ɗum eɗen nde cohluɗon fof wala probléme so Allah jaaɓi a jarama Seydi Wele yo Allah yo moƴƴere amin min gartu so Allah jaaɓi en podani bandiraɓe joftunen cimtol ngol ha yetto no mbiruɗen ni ñalɗi hande guuraɗi ɗi so Allah jaaɓi e dendagal kadi mo haalane ni holnoɓe ɓoccitiri holnoɓe jaltire ɗeɗo juuɗe kamɓe sowɓe ɓe hewɓe hen kadi so tawi kadi ceerno Wele aɗa siftora e dendagal kadi datɓe hande wuurɓe ɓe ganduɗa kadi nana guuri hono ko guurɗa ko ɗum foof so Allah jaaɓi kadi ma en jokkodire e mumen kañum en kadi so Allah jaaɓi wooda ko dokki en to banggue e kañum en no jiiri hunde wuurade hande nde ɗum noon yallah yo moƴƴere a jarama Seydou Wele a jarama anne kadi a jarama mi sigi jarama ɗum noon Allah jarama on jarama bandiraɓe musidɓe kaale ka wonno ko koɗo meɗen Wele Mamadou e ɗum noon en jettimo no fewi jaafoɗon en waɗi he sahaji mbiɗa eɗen puujo eɗen mbiya Mamadou Kane walla ko nandi hen nde wonno ko haalata ko taw ɓerɗe meɗen darima hen no fewi
e mataw ko ɗum waɗi ni sahaaji eɗen ɓesa yaltude ni eɗen jejjita ni ko jaandiyanke wonɗo ina namdo kono ko yiitade hoore mum e nder ko haalata ko mbe sikki kadi kala men keɗiɗo ko haalata ko wawa wasde ɓerde mum wawa wasde dillude hen ɗum noon yo Allah yo moƴƴere a jarama dendagal bandiraɓe kadi eɗen ñagoɓe yafuya assalamu aleykum wa rahmatullah ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi kadi en podani bandiraɓe men gartu jokken cimtol ngol so Allah jaaɓi